Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon oɗo subaka allarba hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hawɗo mboro saw holuden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Baba Moussa Niang addande on ko ɓuri tengtude e jayndeli ɗi Baba Moussa jonde nde juutide mataw foftima ko noon tigi feeñe yeeso ma vraiment feeñe yeeso jonde juuti ko noon tigi Aissata Ndiaye bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV jewninoma jewnino plateau revue de titre ene wayno noon ganduɗa ko guila aljuma hande nen abboye balɗe nayyi walla balɗe joyyi komi jeyani kono wona sago sinno sago sa hay dimanche o ganduɗa ko jodɗen ɗo eɗen kabraɓe nde wonon ɗum woni welam moɗon woni Dakar mo en calmini kamɓe foof to mbawi tawede less nangue e nder dunde babaɗam nde to ɓiɗɗo pullo wawi wonde biyo mbimi wima e wimami en calminiɓe en ñaganmaɓe Allah moƴƴere kono jaam dumiɗo nder mabɓe amin Baba Moussa ko ɓuri tengtude hannde ko noon tigui ene wayno jayndi leydi Sénégal hannde ko sawru gumɗo walla mbiyen fando almudo goto kala walla mbiyen jayndi foof nayori koye fannu mo e lawol jayndi quotidien le quotidien udditidam quotidien le quotidien yelli koto Kédougou koto Saly toto Mbour koto Daara Jolof ɓe mbi ko le triangle du mal ene wayno noon activité walla mbiyen ɓeɗon sukaɓe ko dillata e banggue faggudu walla mbiyen e banggue ganduɗa ko commerce ene wayno ko caɗele kewɗe jiiten to Kédougou ɓeɗon asoɓe kanŋeji to Daara Jolof e gueɗe badde noon ene wayno de ɓeɗon sukaɓe kala oɗon activité économique addi toon ko délinquance jomumen simmeji walla mbiyen gurte jarameje gueɗe badde noon ɗum noon tawi nder ndeɗon jayde Madiambal Diagne caggal kanɓe garti e 2,7 millions de tonnes marchandise 2021 corridor Dakar Bamako ɓe mbi ko toujours actif ɗum ne tawi nder hello jenan ndeɗon jayde Madiambal Diagne noon tigui jayde Le Soleil ko dawri hande ko noon tigui Le Soleil loski koye alhaali ganduɗa ko ɗum ko wiyete état civil ko pulaar wiyata kayitaji juddu ene wayno noon ɓe mbi ko o autre drame du conflit Casamance ene wayno Aissata Ndiaye ɗeɗon caaleɗe walla mbiyanna ɗiɗon kareli to Casamance ene wayno ene jeeya hen ko waɗi impacté walla mbiyana ko addi toon alhaali basgol kayitaji juddu ɓeɗon sukaɓe saabu yogue mabɓe jinna mumen dogade walla jinna mumen jalta aduna taw kay ganduɗa ko lijjitinani ɗumen walla mbiyen ƴewnani ɗum kayitaji juddu kaɗen tawi nder hello sappo ndeɗo ɗo jayde ganduɗa ko gendire Le Soleil caggal kanɓe garti alhaali guddu gollo ganduɗa tigui yogue frontiére uji mbi ko fermé pour des raisons sanitaires l'UEMOA préconise la réouverture des frontières terrestres kala ganduɗa to keeri hakkude leyɗe nguɗon goomu UEMOA yamiri tigui yo uddite no hannit ni kanen tawe e nder hello ɗiɗaɓo ndeɗon jayde Le Soleil noon tigui jayde Libération ko noon tigui Libération arti koye alhaali ɗin milliard uji nayyi piccal ɗiɗi Aissata Ndiaye gujjunode walla mbiyanna ɗi gandata to dewna alhaali oɗon SICAP ene wayno de ɗeɗon koppereje jeynen koɓe Libération loski en no hannit ni kono kay e inde oɗon debbo ne arten ha joni Fara Ndiaye Tall mo ganduɗa tigui oɗon vendeuse ene wayno noon on mo ganduɗa ko yeeyama walla mbiyen yeeyi alhaali oɗon noon ɓe garti no hannit ni kono kay e daradeɓe yesso tribunal kaɗon haala noon e plainte aji ɗi ganduɗa tigui mbaɗama retiré ene wayno ɗum woni ko tawte e nder ndeɗon jayde Libération jayde Dakar Times ko dawri Dakar Times e natal Mahamad Déby oɗon ɓiɗɗo Idrissa Déby itnu kono kay Assimi Goïta mo Mali yadude natal colonel Doumbouya mo leydi Guinée ɓe mbi ko un processus de multilarisation des états ene wayno noon ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui garditiɓe ɗeɗon leyɗele kono kay joktiɓe laamuji tigui ganduɗa ɗo e nder dunde Afrique kono walla mbiyanna ɗo e Afrique banggue hirnade ene wayno transition politique en Afrique ko addi ɗon caɗele kono kay holde jogori fewnede ha holde jogori fewjede ha waylo oɗon kono kay ɓeɗon worɓe walla mbiyan ɓen konikoɓe joktiɓe laamuji nde mbattata laamu ngu e joole walla mbiyan e juuɗe civil en ɗum woni ko tawete nder jayde Dakar Times e oɗo subaka caggal Dakar Times ko jayde Las arti koye oɗon jaggoɗo wiyete ko Amadou Hott ministre de l'économie du plan et de la coopération ene wayno ɓe mbi ko les efforts de développement de nos pays risque d'être anéantis ene wayno noon o wi ko ganduɗa ko oɗon fartagui kala ɗen doole walla mbiyen en peeje peccorɗe ɗe ɓe pecci gam kay woylude kono kay ƴellidde ganduɗa kay ko leyɗele men so rentaki de ene wayno wontat koyɗol million holko saabi Amadou Hott wiide ɗum ne tawe nder ndeɗon jayde Las e oɗo subaka caggal kanɓe gaari e corridor Dakar kay Bamako ɓe mbi ko port mo Dakar e face les Goulo ene wayno noon ɗum ko caggal nde ganduɗa ko haallaji kewɗi walla mbiyanna caggal nde caɗele kelɗe teska hen kono deya ruttima to wonnoɓe mbino ko ala to yano artiɗo wonno jayde Les Échos ko noon tigui jayde Les Échos arti koye ganduɗa ko ɗeɗon nanlede newan lawol Aissata Ndiaye woni immigration clandestine ɓe mbi kina abbo walla mbiyen kina ɓuura temedde jeegom e capanɗe joyo suka taw koye ganduɗa ko ummiriɓe ɗo e dunde Afrique
jettima e oɗon île biteɗo Lampedusa to leydi Italie ene woni noon Aissata Ndiaye yogue mabɓe walla mbiɗen ene jeeya mabɓe ɓesgu leydi Sénégal caggal kan ɓe garti alhaali on réseau biteɗo Promobile caɗele tigui tawtede mum caɗele faggudu woni difficulté économique Promobile licencié à tout va ɗum noon ne tawi hen kono kay ɓe jillima oɗon fannu dawrugol leydi Sénégal coalition oɗon yeewi askan wi kono kay caggal nde Halifa Ababacar Sall kañum tigui ganduɗa ko bismi Siri Mansour Sy Djamil ene wayno noon yadude Bamba Fall to Paris hanki ene wayno noon ɓe pottidi to noon gam kay yewtide ɗum ne tawe nder ndeɗon jayde les échos jayde futur média l'observateur arti koye alhaali trafic ɗeɗon ɗaynoje ko wayno simmeji bonɗi ene wayno noon alhaali drogue gueɗe baɗe noon ɓe mbi ko Dakar trafic de stupéfiant dans l'univers des petits seigneurs de la drogue ene wayno noon ɓeɗon sukaɓe kala ɓe ganduɗa tigui ene tawe nder booli lamorgo ngo kay ganduɗa koye hutortoɓe oɗon alhaali saabi tigui hande waɗi ɗumen des délinquants juvénile saabi tigui ganduɗa ko Aissata Ndiaye ɓe garti hen kono koye wadde losko holko ɗum noon addata kono kay holko sabato ɗum noon jogue sukaɓe en tawi beddaji he taw kay kalto nenti moɓolel ko simmade gueɗe baɗe noon jeynenkoɓe ganduɗa ko l'observateur arti hen ene wayno noon ɗeɗon poɗɗe biteɗo paracétamol ɓe mbi ko les gros dangers sur la femme enceinte Aissata Ndiaye ɗen poɗɗe moƴƴane debbo ganduɗa ko cowiɗo jeyde témoin quotidien le quotidien ɓe mbi ko face au meurtre atroce et la délinquance extrême ene wayno yogue ɓesgu Sénégal kala jeeɗiɗo e sappo jiiɗi tigui ganduɗa ko ñawore kal barɗo neɗɗo ware peine de mort awɗon artiré Aissata Ndiaye ɗum tigui woni ko tawete e nder jayde témoin ko ɗum ɗon tigui woni koɓe gardini e oɗo subaka caggal kan ɓe mbi ko à Dakar et sans banlieue un maggal marqué par zéro cambriolage ene wayno teskaka tigui guykali e gueɗe baɗe noon no wowi no wadde ɗum tigui woni ko jeynenkoɓe ɓeɗon témoin garti ɗum ne tawe nder ndeɗon jayde témoin quotidien oɗo subaka jayde stade uddata damal jayde stade e natal Idrissa Gana Gueye yadude Lionel Messi éblouissant Gana fusil City ene wayno noon weeɓi fartange lappude les citizen ɗum koye kihiɗe hanki o tigui caggal Aissata Ndiaye nde udditi score ene wayno Gana Gueye ɓe mbi ko Sadio Mané kañum tigui woni 3e meilleur buteur mo Liverpool kañum tigui heeɓi fartange luggude e oɗon 2e journée Ligue des champions UEFA Champions League e kihiɗe hanki o tigui Idrissa Gana Gueye waɗi potital mantinengal kono Aissata Ndiaye hokkama fartange tigui holoɗon fartange kono kiya waɗede meilleur joueur walla mbiyen homme du match e ngal ɗon puttel mabɓe e City e lappude City 2-0 taw goto ko kanko logui goɗɗo ko Lionel Messi ɗum woni ko tawete nder hello jeegomo jeeɗiɗo ndeɗon jayde stade non tigui de balde kanko darde makko Idrissa Gana Gueye ene ƴewtinda woni darde mantidinde oɗon équipe Paris Saint-Germain saabu sa ƴeewi match mabɓe oya o jeeyama e nannuɓe but hanki kadi o jeeyama e logguɓe but kadi woni ne wawi wiyede ko kanko udditi caahuji ɗi hayso tawi ko ɓuuri haalede ko Messi saabu hanki woni match makko gadano Moussa Niang ko noon tigui Aissata Ndiaye ko ɓuuri en welde Idrissa Gana Gueye yande o woni Paris Saint-Germain rawane saison makko hulɓinima no fewi hay heɓani fettude ganduɗa ko final mais joni ko titulaire indiscutable ganduɗa ko o mone affiche ganduɗa ko tigui Pochettino ko ɓuuri hen tentinde kadi Aissata Ndiaye hanki o sa daari match mo waɗi o puttel mawɗe o heeɓino blessure mo ganduɗa ne wawno yaltindemo walla gueɗe mbaɗe noon kono ko harade e jogade fulle joom wiyanomo wisnal ɗumen so gari mo yaltu kono kay ha joni mo dari dande sembo noon tigui Moussa Niang ko noon ndeweten garene banggal meɗen gueɗe rendo noon hande en kala tan ko ganduɗa jayde quotidien ari hen wiide le triangle du mal woni hakkude Saly Daara Jolof e Kédougou so wiyama noon ko banggueji ganduɗa yiyete ko wayno bandiyagal walla banggal simmo kaɗeteɗo o e ko way noon ina heewi toon ɗum ɗon noon toon to diwan mo Kédougou kam ne wawi wiyede mataw banggal liggey asde oruji ɗi kanŋe o ɗum ɗon jeeyama e ko ganduɗa yiyete ina addi toon caɗele saabu wiyete ko liggo yoga hen e liggotoɓe hen e ngal ɗon banggal ina gadda walla ina dilla e banggal ko ganduɗa kañum woni bandiyagal ko way noon ɗum ɗon noon wiide tan e nder leydi ni ha tengti toon e Daara Jolof toon a yi ɓe jeeyama e ko ganduɗa ɓe inniti ɗum e nder jayde ɗe e ko gueɗe baɗe noon te sa ƴewtima Moussa Niang saaha foof ko way noon ene wawa yeddede saabu journoji ɗi affaire bandiyagal walla affaire agression walla ko ganduɗa ko troupe bandiji ummade yaade helde e boutique a janani walla ko way noon ine heewe ngal ɗon banggal walla ɗiɗon banggueji Moussa Niang ko noon tigui Aissata Ndiaye heewe ɗiɗon banggueji sa daari to Kédougou ne wayno ko gasu kangue woni toon kala sahade tesko toon no ballodirala gueɗe mbaɗe noon wadde mbiyanna so wiyama délinquance ne heewe ɗiɗon nokkuji yeddata nde won noon mo gonɗa ko o baɗɗo
délinquant walla mbiyen no ganduɗa ko kutoriɗe ɗon ɗaynoji jarde sanggara walla mbiyen simmi o jayunɗo oɗon simme ene wawi noon seeɗa e sago mum ceerɗo e sago mum noon anda ko waɗata ene wawi warde neɗɗo ene wawi wadde gueɗe kantoriɗe e gueɗe baɗe noon wayni wasorde fitan mum par ce que en jiiɗo overdose e gueɗe baɗe noon donc nak ko ha joni ko wagginde ɗiɗon nokkuji liggoroɓe en ɓe ganduɗa tigui nde mbattata haqqillaji no fewi saabu ɗiɗon jeereji walla mbiyenat ɗiɗon garage uji yogay gueɗe ne tawe hen donc ko hunde a méfier hande ganduɗa ko hay goto wakkilta ko ɓiyum wone garage walla mbiyen hoɗe garage te pourtant ko liggey won toon donc nak bon ko liyeji ɗi ko kamɓe poɗo wadde sensibilisé beele janggo e jaam yimɓeɓe sukaɓeɓe walla mbiyen goto kala hulata oppude ɓesgu mum naata ɗiɗon garage uji walla mbiyen goto foof hulata dar oɗo natal makko ngal no tulmir ni walla mbiyen no woni ni pourtant ɗum ɗo ñiŋanimo ko délinquance cakkiɗo lees o hol délinquance cakkiɗo lees yarde sanggara e gueɗe baɗe noon e ɗum ɗon foof donc taweteɗe e nder les orpéage ɓe ganduɗa ko ɗiɗon minuji jomum barodira e gueɗe baɗe noon donc nak foof ene jeeya hen ko mbiɗa ko oɗon délinquance juvénile noon tigui Moussa Niang mataw koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen ha gongol waɗa ko jokkuɗen hen saabu liggey Moussa Niang so fewi tan koye liggotoɗo wadde yo liggotoɓe ne mbattu hakkille eko liggoto ko ganda ko liggotoɓe hay goto ɓurani ɗumen liggey ko liggey tan kono so neɗɗo nanggui mami simmo walla mami yarande mi fuɗɗo darade ɗum ɗon ne wawi wasde saabu de fewdoto wuuro ko leydi ndi ganduɗa sukaɓe ene jaadi haqqillaji mumen kono sukaɓe jaadani haqqillaji mumen mbawa jogade leydi mumen koni tan ha lawol gongol so Allahu lamɗo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonnone wonno e banumgol ko Moussa Niang heɗano ene banggal caméra o ko Samba Diop e oɗo mo ganduɗa woni Amadou Touré